Ono gari do? Bingo na fi madla no to patron mawoni. O ngari? Ko to patron mawoni. Ko nu fallo. Yigo mo fala. Achi mina ka. Person rant. Go rant ta ko dum yalfi. Yani ko nu. Drame. Yo so fala tagabe. So fala ko tagabe. Person rant abana no da bo nan. Nani tagabe. Haka. Ina ko pangalka. Person. Bawa. Arlo. Main. Nak ya main ai nganda yon. Kok main peti main. Permela. Kon wadi. Hanto patron mawoni. On dikino taw. Be fetiere. Kinon kon do to. Ka hanto patron mawoni. Patron alaga, patron le pala. Be wala ni bo. Jol mi abotomo. Puti ba fanga minato. Hey. Drame. Drame. Kondo Hey, habola mi wol. Komi ayo matilon. Ayali. Achi mina taka kon wadi. Habi, kon fala. Unatu go mi fala. Ye inna ba ye prepare o yakadi ari. Hombe. No nate. Tato be hombe. Hey, menen nati nyasi kafala. Sifala wala. Acha ngadi fiala. Anata. Fanga dilado. Wallahi. Bo wal habolan. Sanati. Mi problem malako ya tugongo woni ko de game woni wonti de. Wala ni be before be engagé ga. Patron madame rentrez. Vous allez sortir. Rentrez. Come on derso. Trois femmes qui casser les bobines de l'autre. Bijelo. Be fe obega. Nous be feti fe be wangala di be. Wallahi ayankin do mi do yibe no be pini do goddo kadi la ilaha illallah. Ko ji yanna yalti je. Waya metti dan taw. Subhana rentrez. Ufte nun do. Min ko min ngandi ka samur patron. Dum satina to godde nani arlo bale nat. Ya. Ino ditido. Ani kono min nagera dilando. Ni ko drame dilando. Bay wala do jolla yati. Tawata o yate. Ne patte pande. C'est bon pas arga. C'est bon. Na war mo fala ka problem mo do haado. O fala ka. Andi bay mari do nan kon nandi mo kon wadi. Mbotare to bunga no. Tadame. Andi wadi go ere. Andi do no sufu dende do kadi. Hey. Kondo wadi kadi. Habolandi. Jangon nilila. Wo depuis adna on taga. Ko gorko e debbo tagida. Wo jonno bay patron on anyuma tigi yon o fala yon keloni. Aja Awa ko do haali. No yawa jidi ko do haali. Kono ngida. Ko yon. Keloni. Na no mingo ko samba o. Samba ko ndugo mom na. Bo walo jabi. Habola ni amba Ko hala wonde. Kono ngida. Wala pardon. Armay. Ono Wo jabi. Ari o jabi. Yaay. Arem. To yaw to aru. Kita non dole ko. Ina siko jabi ne biga. Kono. Yo on ko wala ma. On va faire ce qui patron ne va pas faire, on va faire nous. Billahi. Arima. Même billahi. Même hakuna yalla. Asuka mulate mema billahi. Na bi kono wala ma. No wolu. Jar bolo. Billahi o me kelo to me kelo. Tira to ma. Yo. Yaay no tudara. Nada tudara. Mine. Je t'aime madame. Voilà. Non. Ça là, je vais rentrer avec moi. Mettez ça sur les postes, prenez les routes doucement. Et yo. Je disais parler.
jala woyo mami fijana on patron welta nena moƴƴa min Samba ben heɓi hakkil billahi way kono ngi bulan hakkil voilà andi wayse o ngin o makuno ɗo men bonni ka a hikka men moƴƴini n'arranger les choses addo yipaɗal ngal to fiyoɓe andu ande min o kirɗel lanta piw goto ça fait ndey ɗo ina hiɗo moƴƴinara mo bonni ɓuri laggi oh et à la présente de ta pensée j'ai cassé l'eau il faut casser voilà parler ɗo andi patron mi anda har ko probléme molannaɗo wonno men minade ka nder galle kono menen fof min kali min baari arrête min Samba si on faala kellaneme billahi kelle wowli ɗo no digo weldoto tam billahi hay ko probléme danger ko ɗum koye waɗi kadi en wonali to min joƴƴini o nga fiwata ɓeya to nan ɓen woni kono hakkireni wola ne lan ko honnu waɗɗon ko tatara wawla weltinde calme non abodou abo aysa hababo awa oya kellirawo mon to yani ɓe wuli eri fat awa joni gasi jawma ngal pata c'est ça ani mo ngani digal mais jokki ɗo wo o naatay kanko wo o naatay ka o waɗa guere min yimmi subhanallahi patron amen tig min rondimo ɗo ko dogamen cikkoye mo billahi seede mum men inni joni ngal ɗo min arde maggal fi hollugol no seede o no ko gonga on moƴƴini moƴƴa on bonni moƴƴa joni no ɗum no fof foti par ce que mi wi'i on moƴƴini moƴƴa on bonni moƴƴa min boni on yi'imo gandi ka kan wari ko gonga on sofilan fiyota nato waɗa probléme ami inon andi na mo waɗo yawade ɗo wano tum jeydigol muɗum anno awiya maintenant min aran golli kono ɗo ko ɗon on golli on bonni kadi joni gasi habbe min nala min noddoya ɓe arana non paɗa nato wonde wona to wonde o fiya ɓe artan paɗal ngal ade wona to wonde non ko gonga ko fuɗɗi keɓude hakkil few siko ni ara fuɗɗi iyo bisikkude keɓude ɗo ɓeyde watta ko lilla kadi ɓeyɗa noon min joddi ndi kadi patron joddi boy ɓay min watti wallugol ɗon joni ɓe walla yo watta billahi ko ɗum woni importance garde voilà par ce que andi ɗo ko nu famata Samba anda nage fijay ko tudde awa ande ko kesum andi ɗo en fo en andi so innama ɗo andi Samba tenata ɗum ɗo ɓay ka ɗo yotodiran gonga ka kono sifan ɗo koyon faama ɗum no watta wonde minna on ala hakkil kono hikka ikelan faama patron men faami o menen kadi ɓaynamen huɗaɓe wallenɓe men heɓa ɓewu hay somo goto men gafa no soñji jama on ɗo billahi kumpay ko so yi ko walo ɗo jemma a anda no soñji mo wallahi yiya position ji makko ɗin mal position waɗa ɗi o naɓa waɗa ɗi no yurmi gondira koye no yurmi ha joni en daaray inchallah so waɗi ɗum ɗon hare ala ko waɗanali men no andi si ɗe jom banin harana ɓurti baruɓe nguma andi an jandi bandi an kadi ko kudugol yimɓe ɗuma hokkugol yimɓe probléme na wuɗama an nguma o non ndema ɓeer terto ɗum ɗo ye Conakry, sawa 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 le. Tout le monde, sawa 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 le. Allez, on y va la Guinée. Sukabe la Guinée. Yidu be kilifa benjete kofimo. Fasi bedara metengede kofimo. Kilifa comme what non pas. yo tima ka téléphone fan fioni minan ya sakolan han yara saganga yida yewten siya ka yarta hunde wata marsude ɓaawa yewtere donc ɗum ngasilan ɗo quoi voilà yiɗede no weli yiɗanede no foti wallede ko ɗum mi faala Te way joɗa ba. ɗo wonen ɗo
Drame. Fo en altuda ɓeydi ɗo adduɗa ɗo surga kono minnuma. Min tigi mi andali ko ni waɗirayno a faami. Sa mi ƴetti ɓe mi addi mi hulu ƴettugol goɗɗo go adda on tigi wata dénonçant. Joni no mi ara ɗo ɓe créanama probléme surtout. Ɓe nguluma ɗi nayi mi anda honto hoccirewɗaɗi ara créi ɗo probléme quartier on fof aɗa ƴeewila. Andi ko ɗum waɗi sa yi mi ari jeejigoma c'est parce que landi mi waɗi ella a faami. Sa min kadi mi ƴetti ɓen ɗo mi artiɓe ɗanginde ɓayɓe anda hay fuyi sattataɓe dénonçant am piici gono toon a faami. Ɗum ɗum fof mi tira lan noon han ton. Ɗum ɗum fof feƴƴi tawa an kadi c'est de me laisser tomber Dramé. C'est ce que tu peux faire, de me laisser tomber. Je t'appelle, tu décroches pas. C'est que je ne peux pas dire. Je me suis tellement sentie abandonnée. Tu peux pas comprendre. Attends, Rama. Mi yeego ma toon andi ko no garde ma ɓe waɗi lan andi ko mimi arta ɗo pagal gotal mi artidi hanko amen. Hande sendata en janggo sendata en. Donc komi watta innugol ha tigi tigi ko waɗi ko yejjutu. Ndaren kadi ko fewndi koye yeeso. Par ce que min o mi lannima yimɓe. Paɗal gotal mi wi to mi artidi han ɗo min mi yeewi ɗaɓɓutuma. Mais Rama andu piw gotum a faami sabu ɗum ɗo sendata en. Goɗɗum ngo kadi wata en sendude a faami. E diggol koni ko hakkunde men ɗum ɗon déjà ko antu min kadi mi wawani ɗum ɗo antu nge ɓe nguliyam ni c'est parce que la andi fi on mi bonni to mi bonni ga kadi donc muñu fiyalla jeeji mana ala ko mi wawi Dramé. merci ala ko mi wawi so heeɗi goɗɗo kam inde fo a muñoto lowreji fof ara yo Allah wallu en wata aybe fallu en wata motajo mo wakilike Allah wallahi ka merci away non do hande la wama inde nen yoti on jam sorry ande kono cikka programme nija konon tigiri fija jala no weli ka konon tigiri menari fijen ari harwade fija jala harano jawra jolda ai koko fejata niyo aduna ko nija Mara do non tan dum anno dey tan dum mi rem ko nyande baaji Andi ɗum mi yiɗum mani yande. wujud e vieji wallahi be ko be sonjen kon do min ngay ni la metti awa hande On va mettre les filles dans les derrière. Partez. Awa tatoñe mbi mi kadi awa ɗon ko ɗum ɗum waɗata en. Wala nan ñama en nangel ngal.
Era yo tengo memba. La mia visto. Io mi dà vedere l'altro. Meglio così. Da urgonate?